bandiraɓe ceerno cheikh tidiani ba jaɗam marouk ɓe mbi ko gonga o yeehi mali ɓe mbi ko gonga o yeehi france ɓe mbi ko gonga hande embo tawe ɗo e leydi sénégal an jiɗɗo jokkodirde e makko wat 77 835 16 16 mbimi ƴewgal labgal so tawi ko leydi walla ƴewgal ndiyam walla ƴewgal nangue walla ƴewgal kurus mbimi kala no mbaɗa no niɓɓoɗirɗa yaawi hen ko ceerno cheikh tidiani ba ko kanko tigui yaawi e ɗoɗo gueɗe gonduɗa koye rafi gorago mbimi yaawi hen ko ceerno cheikh tidiani ba gorago siko tawi ka jibidinaɗo hen mbimi o safrita ha cella gorko mbo meeɗa wonde gorko embo safra nden ko embo safra bandam argayi ñifde haala ha ñifo taw wonta nanede mbimi ceerno cheikh tidiani ba ina yaawi hen debbo mbo meeɗa dañde ɓesgu ceerno cheikh tidiani ba ne yaawi hen donkuɗo dañde gorko ceerno cheikh tidiani ba ne yaawi hen an mo ganduɗa jiɗɗa ko kayitaji yaade caggal leydi walla aɗa woni caggal leydi aɗa sohli toon dañde kayitaji mbimi jokkodir e ceerno cheikh tidiani ba cohluɗa ko nooɓo yawgo mbimi jokkodir e ceerno cheikh tidiani ba cohluɗa ko udditare jokkodir e ceerno cheikh tidiani ba mbimi jiɗɗa ko nanede e leydi ndi yimɓe foof no kaala haala ma jokkodire ceerno cheikh tidiani ba mi wi on tongode makko ko 77 835 16 16 min bamodi kala periɗomi toon yo wiyam hayyo e bandam mboɗoymiɗe ceerno cheikh tidiani ba. on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ha tengta yewta men lewlal communication mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gonde meɗen yettude on onon yeeɓiyankoɓe e jarnade on e ñagade on e jokkaton wadde abonné no hannirta ni e sarde ɗum no hannirta ni saabu yewta nde ko yewta men enen kala e kala kadi haalirde haaloɓe Pulaar e kala ɗo woni mbaɗon ɗum noon saabu kanƴe fof fandade kone wootere hande so Allah lamɗo jaaɓi ma en kaal e seppo mo ganduɗa waɗi to Wourossogui beele ko APR tan ɓolo waɗi walla ko kañum ardi kono won opposition terɗe coomi hen ma en kaal ɗum ma en kaal ñande goho so Allah lamɗo jaaɓi to Grand Théâtre ebbo gam ha joni yuɓɓitinde ko fate faggude e gueɗe mbaɗe noon e gardugol gardiɗo jagorde Ousmane Sonko so tawi Allahu lamɗo yettini ma en kala ha joni e Ousmane Diagne jagoɗo kalfinaɗo ko fate sariyaji haala ka heewino ha tengte yimɓe jeeyaɓe e Pastef wiyannoɓe leeli yo ñaawe yo haale wangoji mbaɗanoɗi walla ha joni ko yimɓe ɓe président Macky Sall suɓinata banggue sariya ko kañen goppa ɗon ɗum lelni golle ɗe Ousmane Diagne wino yiɗa jungo mum haaƴe heñoyde to banggue sariya e ina wawi noon waɗi ewnago wiide o yami procureur yo uddi loskita faade ɓen waɓe fodde capanɗe jeetato walla ko nandi hen l'an 2021 ha l'an 2024 ɗeɗo toɓɓe ko ɗeɗo kalten so Allah lamɗo jaaɓi e nder sappo Wourossogui ngo ma en gartu e waylo waylo mo APR waɗi gam yuɓɓitinde ko wiyete ko walla ɓeydude terɗe e nder landa muɗum ko adi ɗum noon ko weltare enen foof nde ndendeten bandiraɓe men ɓe ganduɗa goni koto Kaolack to jaafuɗonmi oɗon gandi Kaolack ne joguino galle biyeteɗo guilay lamba tukulor jaafuɗen ko haaloɓe Pulaar guinno dañde ɗum manno boowal manggal ko hen mbaɗanno lambaji hen mbaɗanno kirɗele pakanuji e ñañuji foof caggal muɗum woodi aaɓe maahi e galle he guila ko adi ɗum ha 1960 caggal mum koye ñawoje wonano galle o woodi aɓe koɗi hen luɓanoɗo o hoɗi hen walla fewni kayitaji dennaɓe men seeraɓe woɓɓe wonɓe hen ñawonde muusi eɗen jetta Oumar Abou Thiofise e yantude e mawɗo Mamadou e yaadiɓe mabɓe Oumar Abou wi so tawi mayani galle o nilata fulɓe koko keptata Mamadou itti kayitaji galle mum wi yo yeeya ha laaɓa waɗa e galle he Allah waɗi e dabɓa ñawoje ɗe guila cour d'appel kala kuuɗo yeytano yahama ha galle o heptama gallo heɓtama arte juuɗe wiyoɓe mbimi ɓe mbaɗi hen bitikaji ɗiɗi fuɗɗima luwama nana yomne wonnoɓe hen ɓe jaltama ha laaɓe wadde galleji Pulaar leydi he ma gon sappo e goho koɗi keptaɗe ɗe jooɗa galle Kaolack o kam heɓtama en jetti Oumar Abou Diop wondude mawɗo Mamadou Ly jaafuɗonmi ko ɗum kallannomi hen toga bisimilla konngol yeeso ma e togata Allah jarama ɓe mbiɗa ɓe ko duwanade ɓe e darde mabɓe e fayidagal mabɓe sabu ɗum ɗo wona koye mabɓe ɓe mbaɗani ko rendo Pulaar ɓe mbaɗani ko rendo Fulɓe ɗum ɗon noon gueɗe mbaɗe ni so tawi jomum waɗi ɗum kala
mo gandanɗa hormade ene dilla ko faati e ɓamtare leydi muɗum ene dilla kala ko faati e ɓamtare pine e ganni muɗum ɗum ɗo ene foti welde ɗum ene foti weltorade ɗum ko heddi ko ne galleji keddiɗi ɗini kañumenne kadi yo ndewɗo oɗo galle ɗo rewi ɗo ha arta e juuɗe ɓe gandanɗa hormade ko daraniɓe ko faati e ɓamtare won galleji nanɗo henno ko diwaɗi enen jooɗa yimɓeɓe gandani galleji holnoɗi guuri mete kayitaji mabɓe ɗi guuri walla wodani galle pular gonɗo ɗo henno yimɓe ganda holko wona e dow muɗum nana wiye kayitaji nanto nani gayen nanto nani gayen kala fedde arde so tawi ari haali lawol gotol ko ɗon haddere hen wadde noon eɗen cembinaɓe eɗen duwanoɓe yoɓe daro hono no ɓeɗo daroni ni ha galle Kaolack o wawi heɓtede saabu enen eɗen jogui mantode e nder leydi ndihen saabu ɗo henna eɗen gandi nden so tawi wiyama Aren Émile Badiane eɗen gandi Aren Émile Badiane hol ko fottanno toon Émile Badiane eɗen gandi ko hol yon ene wiye Aren Joola eɗen wiye Lamba Tukulor ene wiye Aren cehilagal e gueɗe baɗe noon kala hinde nde jiiɗa ɗo en ene jogino ɗo Aren ko kañum notorto hen ko yimɓe muɗum notortono hen ɗum ɗon noon ɗum ɗo so tawi dañama ene wayno ko hesɗirinde ko faati e ganni meɗen e cosanuji meɗen eɗen duwanoɓe hen jaam Abbas bisimilla eyyi ko noon ko adi foof en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men kamɓe kala timba wonde ni ɓe goniri en calmini également ɓe ganduɗon makko kañumen denduɗen plateau fuɗɗirade mawɗo Abou Diop e mawɗo Abou Gaye en calmini aussi technicien men du jour kadi ko weltanade ɓe gandanɗa hoore mabɓe ko kañumen vraiment ina jeeɓen no fewi e oɗo saaha ko wayno Mohtar Sakho depuis États-Unis vraiment enen jettamo no fewi enen jarno mawɗo Abou kadi o waɗi kodi ko gandanɗa hoore ma kala saaha enen ero ɗum woni codugol carte de membre en ñaago dendagal bandiraɓe yeɓaɓe men ɓe kamɓe kala aussi nde mbattat haqqillaji mabɓe on ɗon fannu mais également goɗɗo ne wiye Ousmane Boli kamɓe cuddit mum ɓe goni ko toon to dowle France kamɓene aussi e hen goto foof vraiment a soodi kartal muɗum e oɗo saaha mo gonɗen vraiment ko wiide tan ko ɗum source de motivation manam hullidde wonde goho eɓen jeeɓa men mais aussi que erago eriɗen go surtout wona enen eri ɗum mais ko hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe kamɓe mbi ɗum ɗo so waɗama ina wawi taw ma wood ko artiri won gartam mawɗam artiri e nder vraiment ko mbatten ko surtout to banggue radio to ha to banggue télé to ɗum enen jettaɓe enen jarnaɓe kamɓe kala ko gartuɗa koye toɓɓere surtout ko ganduɗo hoorema toon to Kaolack ko wiide tan fulɓe kala ko ɓe jogui yooɓe tinno ɓe darno ɗum ko neɗɗo jeeyi ɓuuri ko wiyede e wonde vraiment ɗum ɗo ka dendaɗo walla a jeeyan ɗum a jarama noon en jetti Oumou Thiam to France wondude e Adama Thiam e mo ganduɗa ko kañum woni Djibi Dia yeeɓiyankoɓe kono heeɗiyankoɓeje ngo waɗɓe peeje ndewi hen foof ha yettiɗo Mokhtar Ali Sy Allah yirmoɗum yafo ɗum haalum aljanna en jafren garta yewtere men garten koye seppo Wourossogui ngo seppo ngo ɓooyino ñaaguede ene wayno ko laamu salino banggue autorisation yamirama e ɗum jawtuɗo o seppo ngo ngo waɗi ngo heewi yimɓe namdam gadnal to kala mbeɗa seppo ngo ko APR tan waɗi ɗum sobo en nani wiyede ko diaspora wonɓe caggal leydi ɓe jeeyaɓe APR ko kañen mbaɗi ngongalu beele ko kamɓe tan walla won yimɓe woɓɓe o menta taw ko banggue opposition yiɗi dartade hannde gam dañcude doole e to kara ko wawi wonde foof eɗen puɗɗoro kam juurade ceerno meɗen ceerno Hamdel Madani eɗen ñaago Allah cellal ɓandu makko balɗe juɗɗe battane moƴƴe so tawi mi arti e namdal maɗa to banggue seppo wango to Wourossogui to ene ñande samedi nde henna ko mbawɗen kam wiide kam ko adi foof ko seppo ngo waɗi wune yimɓeɓe nootima hen tigui tigui yimɓeɓe nootima notorima kadi doole heddi noon ko hol wonɓe hen hol waɗɓe hen jawɗele muɗumen ko mbawɗen tungude e hakkillaji meɗen kam waɗɓe hen jawɗele muɗumen ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe jeeyaɓe e leydi ndi haɓontoɓe kala ko faati e laamu doolago haɓontoɓe sariyaji e ñawoje heedam heediji ko ɓen mbaɗi hen jawɗele muɗumen ko kañumen daari lang mbi wonde kañumen de jaɓata leydi Sénégal neɗɗo goto ene wiya ene heeroro kala ko woni e nder leydi ndi yo andu leydi ndi ko ndendade ko ɗum ɓe jinno feññen ɗum ɓe jinno hollirde sembe mabɓe feeñi e nder muɗum kono noon wiide ko APR naaɓe hay sino tawi ko APR naaɓe kam ko kañumen nodduno ene wayno wona kañumen tan nooti hewɓe nootima kono noon ko wawi hen wonde foof kadi APR naaɓe ɓe nootiɓe hen ɓe kadi peeñi e nder muɗum ko wayno Amadou Mame Diop gonnoɗo président assemblée nationale ko wayno Aliou Dembourou Sow ko wayno Augustin Tine ko wayno hono on mo ganduɗa hono ko Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kañum woni maire mo Wourossogui gardinoɗo hono moɓodiral ngal ɗon ɗum ɗon ko wayno Mamadou Mori Diaw en e dendagal ɓe ganduɗa hooremaɗa ko ɓuuri hen hewde noon ko sukaɓe ko sagataɓe
ko sagataɓe leydi ndi henno ko kañumen dendi en mbawa wiide hanko sagataɓe fuutanko ko fuutankoɓe noddi kono noon won nootiɓe hen ɓe ganduɗa hoɗade gona fuutankoɓe e kadi nootiɓe hen ɓe en ji won ummiɓe caggal leydi taw ala ko addi ɗumen so wona notitade e seppo ngo won ummiɓe ɗo henne e laamorgo ngo won ummiɓe e diwanuji ɗi kañumen fof dokkodiri aadi toon to Wourossogui to ko wawi hen wonde fof kam eɗen mbawi wiide wonde seppo ngo kam ngo waɗi wuni moɓodiral ngal waɗi wuni yimɓeɓe notimama message moɓe cohluno o message o yettima heddi noon min ko hawrananimi hen to banggue message moɓe ɓennino wiide wonde Farba sellani yo woppe par ce que ko sariya rokki ɗum yaltude boowal ala wona ɗum min message moɓe jogui noon adane o on message yoɓe nangto e oɗon message wonde Farba ko nanguira ko doolago Farba ko nanguira ko en ko neɗɗo goto ko kañum darino wi wonde Farba wonta wonde candidat wonta wonde maire moɗon oɗon ko oɗon ɓe poti darade habde e muɗum kono wona wiide wonde eɓe kaptoro wonde Farba sellani Farba hay sinno tawi sellani tawi woni Farba ko tuuma ko baɗɗo ɗum hay sinno tawi o sellani o suwata o diwde sariya heddi noon ko so tawi woni won koɓe kalanno ko wiide wonde Farba nde o selli nde ko darinoɗo o darini ko faati e ɓamtare o darini koye nder leydi Sénégal ko ɓiɗɗo Sénégal najo omo jogui droit wawde liggade omo jogui droit wawde faggade omo jogui droit wawde yencinde omo jogui droit jogade ngaalu makko e jawdi makko ɗum ko kanko faggani ɗum hoore makko wonama Samba rokkimo wonama Demba rokkimo sinno tawino ko joguinoɗo poste e laamu sinno tawino ko joguinoɗo won gueɗe e gueɗe laamu so tawi wiyama dirtini walla janfima ɗum ene wawi wonde kono noonne kadi eɓe ponno wawde nangtade e kadi hay sinno tawi wona Farba sellani o wonde kay ko conseil constitutionnel walla ko cour suprême ko kañum wi wonde Farba ko tumano ko e nder tumuyaji pawanoɗi e dow makko ɗi kala hen ɗiɗi teggitama beddama ladde wiyede wonde ko woodani tawde kay ɗum ɗon woodani kay eɓe joguiɗo ɓe nangti ko wona wiide wonde Farba sellani min ɗon message mabɓe o message moɓe joguino adano ɓurani kam message wiide wonde Farba sellani o saabu so tawi a yeehi Rebeuss wonɓe toon mbawa yaltude hadde ɗumen yaltude ko rafiji muɗumen dokkani ɗumen wawde wurde boowal ni wurde ɗumen toon nde ɓuuri moƴƴude e muɗumen e yaltude ɗumen e nawaɓe pavillon spécial nawaɓe pavillon spécial ko nandi hen e ko nandi hen par ce que wonniɓe ganduɗa hono nawaka pavillon spécial nan toon to Rebeuss to ko toon goni a faami de ɓe hen ganduɗa joomum hankkadi wawana hoore muɗum haydara mawni ko ñawaɗo kadde gurdam muɗum wawa yaltude boowal on wonde ɗum toon nde ɓurani ɗum yaltude boowal min message mabɓe wiide wonde Farba sellani o yoɓe goppu on message yoɓe nangto e message wonde Farba ko ɓuraɗo doole nanga tan ko neɗɗo goto jooɗino darino wondi waati wi wonde e nder galle Farba e nder wuuro Farba e nder diwan Farba e nder commune muɗum wi wonde ko hande haaɗi ko hikka haaɗi oɗon noon ko on ɓe poti habde ko on ɓe poti waddude kono wona nangtade e wonde Farba sellani a jarama yiyandema hen Abbas eyyi ko noon ko adi foof en beltani mawɗo Abou e analyse makko pattam lamijo sen garti comme par exemple e sa ƴeewi ko nangtiniɓe ko e Farba sellani ko nanguɓe Farba e koyemen kañumen mbi Farba sellani nanguɓe mbi ko o sellani koyemen ko kañumen neli toon nelaɗo men yo ƴeewoy Farba jeehi mbi gartiri bulletin comme quoi que ni Farba sellani e nder ɗum ɗon noon hankkadi rokki Farba fartange wawde yaltude e jafuɗa yanoɓe ɓe kamɓe fof ɓe kolli ɗum caggal muɗum juge cakkitiɗo ponnoɗo haalde o hollino wonde alay sago kañum waɗa contre expertise nela kañumne neɗɗo mum cafa o ƴeewa beele ko docteur ɓe kaali koko noon walla wonani holto ɗum tolni mais pôle financier judiciaire ko kañumen hoore mum neli médecin ji men manam kamɓe ñayumbo kamɓe nayumbo toon ɗo wonɗo hande ɓe nayumbo toon ko ɓen ɗon neli neɗɗo men taw ko médecin men yi ha yetti time makko wiye wonde oɗo Farba o hankkadi ko jaltal makko o yaha o safroyo ɓuuri wonde logique e woppude mo nder ɗoyti e kono won juge biɗo jafoɗami Abbas won juge biɗo joguinoɗo konngol de arte muɗum ne namnande wi ko yii koɓe mbi ko kono ma nel neɗɗo mum kañumne taw ko cafo mum ha ƴeewa beele koɓe kaali koko haali ko goo manam nela neɗɗo goɗɗo mbo jiidani ɓe neli ɓe te wona ɗum ko jiiɗa ɗum batta waɓe dassaɗa ɗon information aɗande ko ɗum woni haala ka wonde kanko oɗo kamɓe pôle judiciaire o ko kamɓe juge oni e hoore muɗum ko kañum namdino neli neɗɗo ɓe ƴetti fanniyanke ɓe ƴeewoyi artiri résultat ji wi wonde oɗo de ko wondi ko hen fotani wonde nder toon on ko kamɓe ɗaɓɓirno ɗum ko kamɓe cuɓi ɗum wona avocat Farba cuɓi ɗum wona yimɓe Farba cuɓi ɗum wona bandiraɓe Farba cuɓi ɗum ko kamɓe cuɓi ɗum ɓen jeehi garti on yeehi artiraniɓe ko artiraniɓe ko
o nangtima e farba o wi wonde o woppata par ce que o hoolaki on o hoolaki on o yaltini tarowoɓe yo jaa ƴeewoya tarowoɓe ɓe jeehi cuwata o artude mete ɓen so tawi gartirta ko oya artirno ko mete kanko o heddoto tan ko ɗo heddoronowo walla o tabirintuɓe ga ko kaali ko hen par ce que min de hakkillam kam ene ñawi hen wonde farba sellani haytono ɓe gaddi ujunere médecin mbi wonde farba fotani wonde hon ɗum woppani farba woppata farba tan ko kamɓe e koye ko yo laɓɓitini to banggue justice tan wiye ko ala jino wiide an jaltugol ngol pawɗa a wiyani o sellani yo yaltu a wiyani yo nawe safre no lawol wirni ko yo ñaawe tan ko ñaawa ko waɗan hay batte yo yaltu aɗa andi déjà farba woni combat ji ɗi ko ganduɗa ma fuɗɗima gagnade ɗum manam mawɗo artini hen joni mawɗo Abou Gaye hollidde wonde wonko ganduɗa ma tuumamuji pawnoɗe dow makko wonen ko teggita fawa to wiya wonde ɗum ɗon wodani donc emi ko e sel muɗum no wayno monsieur gaccitama ɓe mbaɗaka sous bracelet dañi liberté provisoire mais sa ƴeewi comme par exemple seppo ngo ko ari ko toon ne heewi tabarkalla machallah ɗum déjà au niveau national et au niveau international kala ko wonno fandare mabɓe ɓe gagnimo ɗum ko a personnali walla won terɗe goɗɗe gonɗe nder non won terɗe goɗɗe c'est à dire que hayso tawi ɓe peññikinaki a wawa wiide carrément ɓe peññikinima mais ene waɗi sa yi mobilisation garɗo toon wonano APR naɓe tan ko Sénégal fof renduno ari toon ari pour wadde soutenir oɗo neɗɗo mo ganduɗa ma naggama te e nder ɗo nagga ɗo goho ɓe neeli yimɓe mabɓe mbi ƴeewamo to banggue ɓandu makko ɓe tawi ɓen mbi ko sellani rokkimomo farte gawde yaltude won tuumamuji pawnode dow makko rokkimomo ɓen guitti ɗum ɗon donc heddi ala ko heddira so wona yo ñaawi walla kadi yo rakke liberté hay soko provisoire a faami o wonta nokku goɗɗo mo ganduɗa ma wona e nder dumbirdu ɗum ɗon noon min mbimi ƴewande marche o woni marche battam lamijo mo ganduɗa ma aduna foof hande yeeɓi ɗum andi poids farba ene jeeya e oɗo ko waɗi ko manam oɗo marché ene holliti kadi a faami on ɗon mo ganduɗa ma ko kañum darino e nder wuuro makko e nder Agnam holliti wonde so gueno ñaawi o wonta jeeyede e candidaji sakanimo ɗumin on ala fof ɗo fayi ɗum mataw holli mom jaawi ndolaga tan ko kañum heede laamu waɗi ko weela an joni gonɗinɗa ko mo sellani yo yaltu ko wawi wonde foof Abou Gaye c'est à dire que wona min gonɗini ko constitution men wi so neɗɗo sellani ene woni dumbirdu wona e nder dumbirdu woni place muɗum yo yaltu safri o kanko so tawi kamɓe nelno ko hayl ko ɗum laati yoɓe jaltin farba ya kono dumbirdu no woodi e nder hôpital taw dumbirdu ndu jokkodiri koye dumbirdu mawnu ndu yafumi a mo sallani wiya ko yo yaltine toon ko gajeji gon toon ko enteɓe gon toon Abou Gaye kañum gognan ɗum gognan par ce que mo sallani fof yo yaltu gogdini ko kala mo waɗani yo acce kala baɗɗo yo jaggue ɗum tan woni ko laaɓi eyyi non c'est à dire que aɗa andi en mbawa sallanade mawɗo Abou Gaye no wirini par ce que neɗɗo so waɗi ko ganduɗa ma rewani e sarɗiji leydi Sénégal lawol yamiri ko yo nangge surtout tuumamuji ganduɗa ma jaabi ke ngaaluji Sénégal naɓe so tawi ɗum ɗon ene laati no woodi yo nangge mais ha preuve de contraire a yiyani ɗum donc fitti ko so tawi comme par exemple hande ɓesgu farba walla sehila farba walla yaadiɓe farba so tawi darima mbi e wonde farba ene foti heɓde liberté muɗum ɗum ko gonga ko ɗum gonga ɓe payi ɗum ɗo ɓe payi tan ke lawol ɓe jinggani ɓe mbaɗade no ɓe payi ke lawol darade wulla luuka en tout cas pour min ko mbami wi tan mbami wi d' abord ko félicitation e marche o kadi leeli kadi so jari wattude yoɓe mbattu haɓe mbaɗa convaincre opinion international e national fof wonde ɓeeɗo jaggaɓe eɓe jaggira tan ko politique a jarama sen garti kala joni ko jiiɓimi hen seeɗa tan ko neɗɗo wiide komi opposition mo ɗiɗi wallude faaba e goɗɗo te mi suɓɓoɗo suuɗo ɗon no jakima ko mbiɗa won wonɓe hen peññikinaki eyyi mami arti joni garten ko e APR so tawi ko APR ngal ɗo dental ngal waɗi yimɓe garten e sumgoji kesi mbaɗaɗi ko ɓooya e nder APR ɗi président Macky Sall waɗi suuɓi yimɓe muɗum goto fof ko halfin ɗum ƴiƴam kesam beele ma patto ɓuuri yawde yesso ko ɓuuri ɗebde hawnade hen seeɗa ko hewɓe hen gona andaɓe to banggue politique en mbiyani ɓe liggotako de ɓe liggotako ɓurnoɓe ande to banggue politique ɓe o yadanoɓe hewɓe hen jeeyaka hen hol yande woni ɗum e to kadi aɗa andi to banggue dawrugol waɗi han ko jiyanɗe waɗi ko miijoji e toɓɓe kanko Macky Sall
wonɓe o wonduno nde o sosata APR nde ene gasa ɓeeɗo ni tawa kañumen e oɗo saaha ko sukaɓe gonno e won on tolno to banggue duuɓi to banggue humpito dawrugol kono jeehi ha tolnima e hande o won humpito ngo jogui tawi koto banggue dawrugol ko heddi ko noon to banggue dawrugol a dillat tan tineɗa sa dillani a tineraki a dillat tineɗa so pecce gaare feccede pecceɗa so tawi a dillani a tinetaki so pecce ene pecce a fecceraki ɗum woni ko yahata ɗo henna ko yimɓe foof ene gandi wonɓe gandanɗa hoore maɗa hande o kanko Macky Sall o suɗima ɗumen yimɓe fof ene teski ɗumen ko sakkiri ko kamɓe kuufi plateau ji télévision ngaji kamɓe goni e réseaux sociaux ji kala ɗo APR wiya ko kamɓe jaaboto ko kamɓe dokkata dalilaji ko kamɓe jahata hen wadde hande o so tawi Macky Sall totti ɓeɗon gueɗal e nder landa APR ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa ene foti sinno tawno goto hamɓe fof darde nde darino gila nde Macky Sall woni e laamu nde ha hande o ene jokki ndeɗon darde ene gasa ɗeɗo pecce so tawi gaare feccede ɓe pecco e nder ɗeɗon pecce kono noon hoto ɓen ɗon goni hoto Abdoulaye Daouda Diallo en goni holko addani Macky Sall diwde ɗon hoto Sidiki Kaba en goni hay sinno tawi Sidiki Kaba ari ko sakket wonko gandanɗa hoore maɗa heeɓino hen feccede e to banggue APR ko heddi ko hoto kowhoyɗi gandanɗa hoore maɗa ko wonɓe jeeyaɓe e nder landa APR wonɓe e nder diwanuji ɗi henna kamɓe fof hande o koɓe mogginiɓe ɓe ndecci hay goto mabɓe suusa umminde dande sababu nde jogade kulhuli nguɗo laamu jooɗi hoto wiide ɗum he attention wonko gandanɗa hoore maɗa emin pawi ɗo ene koyɗe amen e dow muɗum so tawi a wi ŋeek walla min jiima to walla min nanima ga hen yenana kala ko ari hen attina ha ene gasa ɓeɗon taw ko ɗum deƴƴini ɗumen mbiɗa ko gasa ene gasa kadi wasa wonde ene gasa taw ko ɗum deƴƴini ɗum kono ko ɓuuri hen hewde hay sinno ene wasa wonde ne wonata ko cuɗ e nder ko heewi par ce que hay sinno tawi hay ɓeɗo ɓe gandanɗa hoore maɗa yiyaɓe toon ɓe wonɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen koye bundi APR jeeya ko sosnoɓeɓe kono yiyaɓe to henna e ngoɗo seppo ɓe so tawi a ƴeewi ko hesɓe e nder APR mbawɗen wiide tan oɗo ko gila fuɗo APR ko ene woni e nder hen ko Aliou Dembourou ne kanko foof e wonnode kanko foof e wiide wonde ko Macky Sall tan kanko o anda hay goto goɗɗo joɗidirana hay goto ko wona Macky Sall tan yimɓe fof ene teski tuggude ko laamu Macky Sall yani ko e joni ɗemgal makko ene ussi darde makko ene ussi no feeñirtuno ni o natti feeñirde hono noon ko heddi ko so tawi ko Moussa Bocar Thiam en ko arɓe wattane gummi koye PDS gari tawto yiɓe ko wayno hono o mo ganduɗa hoore maɗa ko kañum woni Amadou Mame Diop ko arɓe wattane ɓoyan ko gari e nder APR ɓeɗon so tawi woni ko kañumen jiyoya to hanki ko wayno Mamadou Mouri Diaw en gummi koye PDS kañumen ko arɓe wattane wadde noon horo kowhoy ɗi gandanɗa hoore maɗa ko APR naɓe wiyetanoɓe hanki ko kañumen cuusi APR pecce so tawi ene pecce arɓe wattane ɓe yo keer caggal amen arɓe wattane ɓe horo ɗumi horo mbaɗen ni horo battane ni ɓe ɓen horo goni hande o a jarama Abbas beele an ko yiyande hen banggue goto beele banggue goɗɗo one wona président Macky Sall wonani leydi ndi kañum addi parti wonani leydi ina haalane ina telefine beele ala wiyoɓe mo ƴettuka e kaye wondanema o wona caggal leydi tan wona suwade ga yimɓe woɓɓe taw ko ligguinoɓe o woppa heddinoɓe ɓenne kadi dañi hen suno non aɗa andi enen analyse men wona noon yaari analyse men ko namdal analyse men ko sumgo ngo ko namdal ngal tan analyse men yaari e on ɗon fannu woni comme par exemple aɗa andi parti mawnat manam jibnete mawnat mayat e nder ɗon en jii comme par exemple hande sa ƴeewi parti APR jogui ko wiyete ko ganduɗa hoorema secrétariat exécutif national o ɓeeɗo nomaɓe ke ɓeydaɓe hen tan manam ko ƴiƴam kesam ƴetta watta e wonnoɓe ɗon c'est à dire fittani wonnoɓe ɗon ko guitta kono beele ɓe dokka gueɗal mabɓe walla ko kamɓe dokka ɓe belsidi non c'est à dire que hon pamir tan jiɗi wiide comme par exemple secrétaire exécutif o ha hande omo golla ko gollanno ko kono ɓeeɗo sukaɓe joni ko ɓeyda sa ƴeewi hen goto foof ko noma ko ɗum nomination kese comme par exemple sa ƴeewi hen nayo noma ko comme sous forme de porte parole adjoint gonda e maître Oumar Youm eyyi porte parole adjoint eyyi ɓe gonda e maître Oumar Youm ay sa ƴeewi comme par exemple Hamidou Anne c'est un jeune talent mo ganduɗa hoorema hande omo jogui expertise mawɗo a faami ko ɗum saabi kanko oto hokka cellule analyse et perspective maintenant Pape Malick Ndour jibna ko 1984 sa welama mbiya omo jeeya ɓurɓe famɗude duuɓi e ɓeɗo nomaɓe ayi ɗum noon holko addi ɗum par ce que hande yeeso wongo nga politique gonɗo hande yeeso ngo ko yeeso cukagu namnata bas yafuɗa so tawi président Macky Sall totti parti o hande ko maître Sidiki Kaba yiyaka toon ko haqqille ma data hen
bon aɗa a wawa c'est vrai en fonno wonde o yiye walla o nela yimɓe makko walla o nela neɗɗo dariɗo poɗɗo darade ha wiye wonde ko oɗo ari ke inde maître Sidiki Kaba mais ina wawi taw wona e jaati a faami APR waɗi organisé meeting o c'est vrai APR naɓe tawte toon ete mais en wawi taw comme par exemple ko ɓesgu farba tan spécialement ko kañumen mbaɗi organisé meeting o tawa ko pamɗa e kan haala so tawi ko directoire APR fonno ina wuuri mawɓe APR ina nguuri ko farba ko neɗɗo maɓɓe ɗahiyo sa nan toon mais hayso wona ɗum ni e woɓɓe nan toon holno fotata waade so woɓɓe jaaha tawa ardiɓe ɓe garnaɗo parti o yahani tokara aɗa andi wonde wonko namdiɗa mete wona Macky Sall ene woni to tan ene wiye gayno toɓɓe ɓe walla toɓɓe ɓe eyyi mi fayi tan beele koye ɓeega woni kono aɗa andi an haysino tawi a haalnama hol gardiɗo cadre uji APR wona ko Abdoulaye Diouf Sarr wonno eyyi kanko ardino wonno quoi horo woni o lomtinoma lomtimo hande ko Mamadou kañum lomtum ɗum c'est normal ko o lomte par ce que kanko wonno ɗon te oɗon gonnoɗo ɗon tuggude nde woni ɗon nde fewde ñallangal hande wona ɗemgal makko belgal wona ɗemgal makko dakkugal wona électorat makko wona haydara kala nde o yeehi élection ngaji ko piyereɗo te haala ka wona dakmo ko wona ko gandanɗa homan banko fottude yimɓe mais aussi so tawi on dañi mbaɗon oɗo Pape Malick a faami de hay sinno tawi wona haydara so tawi haali tan a heɗoto ɗum ala ko mbawɗa hen kadi so tawi a haali tan rokkatma ko dalillaji heddi noon ko jaɓa dalillaji walla caloɗa ɗum donc oɗum so tawi lomtinama Abdoulaye Diouf ko hunde fonde wonde ko hetti ko noon eɗen gandi ko no mbiɗa ni henna ko équipe mo ganduɗa hoorema kañumen joguino ko fati e kumpital e nder APR ko ɓeɗon goni ɓeydaɓe e nder nguɗon goomu jogui noon kumpital ngal woni oɗo no yanoon kadi maître Oumar Youm famde ɓeydana équipe muɗum ha wawa gollade so tawi ko Hamidou Anne yimɓe fof ene gandi to banggue yiyande muɗum to banggue haala muɗum e ko gandanɗa hoorema so tawi ene haala ko haala cañi ka haalata donc oɗon kañum no poste mo totta o hay sinno tawi won gonnoɗo hen kanko kam poste mo totta omo foti hen omo handi hen ko heddi noon no mbiɗa ni wonko gandanɗa hoorema lomtintaki maître Sidiki Kaba o fotani lomtinde hay goto kanko foti darade toon non c'est-à-dire que ça yimɓe lomtinde ala ay won gueɗal won ay won gueɗal won so tawi a lomtini tan a addi sikki e tumo non sa yi mbiɗa wima lomtina c'est-à-dire que aɗa andi hande ko so taw no feñño carrément tan ko APR waɗi ɗum organisé nanta que directoire parti APR ko kañum jogori wadde seppo kono Abbas non mais Abbas agay ɗo so rewi lawol APR koko yettata hen kamɓe goni yuman yangi kamɓe noddi nde Abdou Diouf haɓetende l'an 2000 Abdoulaye wadde en ko joom duuɓi en ceppanno non wasat ceppanno Moustapha Niasse en ceppanno Hammadou Dansokho en ceppanno ko mawɓe joomen duuɓi en ɗum ne addanno ni andude kaɗo haala ko mawɓe natti hen Macky Sall nde haɓeta Abdoulaye wadde nde ko mawɓe hellifaɓe gonɗon ene jaada hen ne ceppana mbedda nde kaaji Moustapha Niasse en jogui kaaji waɗande conquête pouvoir o kanko président Macky Sall pourtant waɗi saha goto mo ganduɗa mo ko ɗo wutɓen ɗon mawɓe foof ene gullen luuk kanko naateli ɗom yimɓe haaldema ko mawɓe ɗo wondi ɓe jaɓɓortade naati e nder hen so tawi ɗo joni ko fotino APR noddi ko fotini hen mawɓe muɗum jooɗima min jeyata joom duuɓe jooɗima ma mawɓe min deka ko cagon so hen noddi wona mi yarani ni to banggue duuɓi mi yarani ni to banggue ɗum ɗo ene wawi pour min ƴeewim tan ko responsabilité o wiya ko kañum ardi parti lomtinaɗo o so Macky Sall woni ɗo hande mo lomtini o so yahani kadi weli welani parce que Sidiki Kaba yiyama toon marché mabɓe garwoni jo Sidiki Kaba pourtant yiyama toon mais ɗum woni ko mbimi est ce que ko directoire ay oɗo Abbas ay weli welani oɗo mars ko wawi wonde foof APR nani e nder bundi mars o saabu holko woni ɗum woni ɗon ko Amadou Mame Diop non a famani min ko jinmi ko wiide so tawno comme par exemple hande ko directoire parti waɗi ɗum organisé kala mba yiyan toon aɗa wawi wiide wonde parti aɗa directoire sinno tawno wonno ko marche national wiye wonde directoire parti yo waɗ organisé kono noon marche o wona marche national marche o ko marche régional ko marche communal mais so woni déjà ɗum ɗon tan ñaawi hoore mum so woni communal et régional kay yo yimɓe communal et régional jatto non itte ha jingoɓe ɓe ko jingoɓe tan kala ɗo jomum wawi wonde ko norutoɗo Aliou Dembour holto woni
holto woni aman mam ummi ko hita tol ali debol holto woni jogi ko département makko wona oraniru amadou mam job hol ummi wona département dagana ko toon ummi mais goto fof yahen toon ko hoore mum non wona ko fof yahan toon ko hoore mum maman moy département matam hay sinno yahani toon ko hoore mum ni ittara kanko Sidiki Kaba wonko gandanɗa hoore maɗa so tawi APR noddi sa yiiɗa tumede a yiiɗa addude tan e jibru hakkillaji e nder yimɓe faade e maɗa so tawi a yiyaka toon tan ɗum waɗat woni kanko oɗo maître Sidiki Kaba wasdemo yiyede e mars o ɗum ene itta hoolare Abdoulaye Daouda Diallo wasde ɗum yiyede e mars o ene itta hoolare ene adda sikkeji hakkude muɗum e ko haala he hakkude makko e Macky Sall koko taƴi hankadi wonta fiɓade non je ne crois pas hakkude aɗa andi ay sen gari to hakkude Abdoulaye Daouda Diallo e Macky min pour min mi jaggan taƴere nen ɗon non fatami jofna kala biiɗo taƴere nen ɗon parce que an tat ka anda hakkude ɓen ɗon worɓe ɗiɗo la relation qui lie hakkude Abdoulaye Daouda Diallo e Macky Sall so tawi rek a anda ɗum aɗa wawi wiide e wonde hakkude ɓe ɗiɗo ko taƴere nen ɗon mais so tawi aɗa andi carrément hakkude maɓɓe en wawi ma andu tigui rigui ɓeɗo ɗiɗi taƴere ala par ce que ko rendinnoɓe ko hande nen ɗon Abbas ko rendinoɓe ɗo on ko natti wonde ɗon si nan ɗon ha joni o rewani holde mbayuɗa yiidan Abdoulaye Daouda Diallo e nder rendon e nder APR non mais attends APR na fof enen jeda hidde est ce que nden 2012 umma 2012 fewde ñalangal umma 2012 fewde par exemple Abdoulaye Daouda ko manam Macky Sall ko woppi ko lam holto jiiɗa comme par exemple rendoji tan ngari nana Abdoulaye Daouda Diallo ene yalti frigan mana en flagrant délit ni en hullire ni yes yimɓe fof kanko il est Abdoulaye Daouda Diallo ko neɗɗo mo gandor ma c'est ay politicien kala ɗo rendi politicien fof yiiɗi ko yiyede non won politicien non fotan halma ay minen ko caméra min mbaɗatno won politicien ko yimɓe muɗumen garanno ndenka min 20 000 uji 30 000 uji ƴetten min kaari gros plat a faami de ɗum Ablaye ne waɗani ɗum omo waɗatno ɗum non ana waɗatno ɗum min mbaɗa waɗatno ɗum non min kam joni ça je ne le kii pas mais min jiɗmi wi tan jiɗmi widama relation ɓiliɗo hakkude président Macky Sall e Abdoulaye Daouda Diallo hande o ɓuuri tiidde natti si ka min joni gartan to wonko kaldanani mbiɗa nden so Macky sohli Abdoulaye Daouda amno nangamo nden Macky ne kadi sohlano Abdoulaye Daouda guila woni e PDS guila Abdoulaye ene yaha meeting ngaji da ha yiita ha riiwa sababude ɗum beele kankone mbona hande Macky yolbi noon banggue oɗo tokar e ko namdal tan ay nde o wujjito omo yaha hawo riiwa won goɗɓe ndiwra hono no riwrani kono haɗani ɗumen nankade e nder hen Mbaye Ndiaye horwoni Mbaye Ndiaye wona diwano est-ce que ndene joni adnano Mbaye Ndiaye man mbayri anande Mbaye Ndiaye ha joften ñanden tan Parcelles Assainies organise ɗon conférence de presse e kon tawi ko nodda ene jogornode laamu man mbayri anande Mbaye Ndiaye bimi Mbaye Ndiaye hay sinno tawi Mbaye Ndiaye o fatano c'est à dire que Ablaye wona neɗɗo presse yimɓe fof ne poɗɗum sattanade Ablaye Daouda heɗo hana oɗo Abbas Ablaye ko wasi wonde neɗɗo presse omo jogui yimɓe makko ko yimɓe presse en eyi bon yimɓe makko nen jalten a faami de Ablaye ko wasi wonde neɗɗo presse wasi wonde mais yimɓe ken jalten kala ko wasi wonde neɗɗo presse ko foof ene joguino média muɗum ene joguino presse muɗum mais yimɓe ken jalten kala a faami ayi ko en jinmi yimɓe parce que tout récemment oɗo mawɗo Abou dañi ɗo koɗo chef de cabinet makko mbimi oɗo so dañi ɗo koɗo chef de cabinet makko o dañat ɗum ko lawol goto e nder lebbi jeegom ɗum waɗi mbidemo noon Ablaye wona neɗɗo média ay Ablaye koɗo galle eyyi koɗo galle Ablaye wona neɗɗo média ça il faut l'accepter pour Ablaye no wiyatno hande kam ko onon jaggude hande wata ɗum wonde neɗɗo média foof enen en mbiyani wonde Ablaye yo won neɗɗo média walla horo won neɗɗo média mbiɗen tan ko mobilisation oɗo omo fonno yaade so tawi woni o feeñani hen omo adda sikki mi yeddani ɗum a famini omo adda sikki ko eɓe mbayno leydi omo adda sikki ko haala he e ndokku yiru tan kanko Abdoulaye Daouda kanko oɗo no wiyatnoni kay maître Sidiki Kaba par ce que wonko addani en subtade ɓe kamɓe addani en subtade ɓe ko maître Sidiki Kaba wonanno APR to Kolda mais an ayi toon Abdou Mbow no fattan Abdou Mbow jinnoɓe namnade a yiyan toon Abdou Mbow
Abdou Mbow ya dum ton ala non Abdou Mbow nen do non Abdou nana France alla na seedi jew woni a wadde hon campagne jew non alla na seedi wallahi alla na seedi jafulan Abdou Mbow nya aljuma Abdou Mbow mi joti mum aljuma o do bennu te aljuma o ari ko seppo ko samedi aljuma mina makko min gondi mina makko min joddim jon to Abbas ene fo eden gandi kam Abdou Mbow e yontere ɓennunde fof o wonno ko Europe d'accord wona mais a yimo toon fatami haalama seeɗa wona a yimo toon o arti way wona a yimo toon kam non haade makko artude tan wona a yimo toon a yi dille makko toon anani wona hol dille ɗe o dillano dille hoore makko walla ko dille APR non ko dille parti o dille Abdou parti Mbow enen fof eɗen gandi assemblée nationale Abdou Mbow ko kañum woni toon président groupe parlementaire ɗum walla kam takku wallu vice président voilà Abdou Mbow yimɓe fof ene jeeya intervention ngaji muɗum toon to assemblée nationale yimɓe fof ene jeeya intervention ngaji muɗum e nder plateau ji e nder média ji e nder leydi Sénégal e caggal leydi fof yimɓe fof jii ɗum famde donc on so tawi yahani to en mbawa andude aɗa sa yimɓe ɗo mbeɗa waɗa comparé Abdou Mbow mbimi jiɗi wiide mo Abdou Mbow ko neɗɗo Abdou Mbow c'est un homme de média Abdou Mbow ko neɗɗo média kono Abdou Mbow sa ƴeewi ɗum to banggue politique ñande yiɗani fof koko fiya e nokku muɗum te hatta kañum woni ɓurɗo wawde haalde Abbas ƴeew mbimami wonde ko Abdou Mbow wasdemo yaade to hen wasdemo yaade Wourossogui a wawa yerodirde ɗum ha fota jamais e wasde Abdoulaye Daouda Diallo yaade toon walla Baskol Sidiki Kaba yaade toon non mi yeridiran ɗum c'est à dire mi yeridiran ɗum mi guinnani en nandiren e kanɗon haala mbimami min mi yadani Abdoulaye Daouda en e Sidiki Kaba en mbasa tawede ɗum ɗon mais jiɗmi wittan so sindu ko par exemple ko directoire parti o kañum wanno organisé manifestation on saha sen jeeyati ɓura welde felete kala ɗo andi so nelana koko yaha jafuɗon ça dépend yidde politicien o tan an a yiya ɗeɗo balɗe han o ɗo en président assemblée nationale a yiya ɗo fof ɗo dirte police uji eyyi non on mi yii ɗum ɓen ko non ɓen c'est à dire ay ɓen non c'est à dire wona politique non c'est à dire ɓen wona politique ay ɓen aɗa andi e mbaykunu jombajo kesi ni jombaji kesi tan ko politique tan haydara ko politique tan jom yiɗa ko politique tan kalten jombaji kesi ko politique ma ko jombajo nen eyyi Abbas an min gandi holto gonɗa min gandi ketta jaam wona hettude gattene toɓɓe goɗɗe jojjuɗe ɗo leydi ndi l'an 2021 haal 2024 seppoji bannoɗi ɗo wiya pittali capanɗe jeetati ko fayi kaw hen ladial guele nguɗo laamu jooɗi wi ko yo sa yo arte yo justice o yo haal ɗum haalama assemblée nationale jagorɗo Ousmane Diagne wi kañum heñanta ko banggue sariya accitte haqqille muɗum ina duñe beele ko Pastef naɓe duñanno ko ɗum yetti hande o jaaɓi walla ko joni ɓende miijo makko jaaɓi yamirde procureur yo uddid dossier wanoɓe hen e bonnanoɓe hen ɓe e enen kam to banggue men enen mbawi jaggude presque pratiquement mbiyen tan ko derguitiɗo par ce que waɗata min wiide ko derguitiɗo par ce que enen en nanano kanko omo dille e ko waynede enen nananɗen tan ko Pastef naɓe ene gulle ene mbi yo justice waɗi yo justice waɗi hayndo loi amnesty ari wota fawa wiya e wonde kala eɗo caɗele bannoɗe ummandema 2021 2024 a faami fof foppama ha laaɓi mum fof yo yaha haaju mum beele jaam e kesal en rutto en laato e nder leydi ndi par ce que ko waɗi ko ene muusi ene metti wawde ɗuminde mais jomumen mbi e wonde ko beele justice waɗe yo justice waɗi maintenant so tawi comme par exemple hande ministre de la justice darima wi e wonde ma uddit losko walla windi ɓataki procureur yo losko uddite fewde eɓe ganduɗon ma ko kañumen mbaɗi ɗin bonandeji min de kam ko ɓuuri men tan jaggude haqqillam so yo yimɓe ndento so ndentaki ko Aissata Tall Sall wino ko tan ma gulali gummuɗo hay goto sikkano jiɗa wiide ko waso losko waso waɗede mais yo mbaɗ so mbaɗi lesko dans tous les cas de figure c'est à dire min jahna kam men ko comme par exemple loi amnesty mbaɗanoɗo wiya e won ɗum ɗo fof foppama so tawi comme par exemple hande ministre de la justice o wawi ƴettude pellital wiide e wonde ene uddita losko ha comme par exemple kala mo ganduɗa hoorema waɗino tumanoma waɗino acande e oɗo ɗum ɗo mais so tawi vraiment wona en tout cas so justice o ko justice o so leldaki sawde ha ɓaari ene wawi taw so rewi lawol justice men kam justice men lelata ko sawdo
bel Allah bisimilla daga sam sabu en jii ko yawtiɗo ko haalteɗo ko pop kamɓe ɓe ndeeni koɓe poti wadde ko no ɓe poti waɗirde ni henna bel Allah toka bisimilla komo yesso aɗa anndi no waɗi geɗe ɗe nganndanɗaa honoɗo ko puŋŋiniɗe ɗum justice wawa tan ko rewnude laawol won geɗe ɗe puŋŋinaaki jomum ene waawi jaggen e hakkillaaji mum ɗumen waɗa tan koko yamira eeyi hay sino tawii enen fof eɗen nganndi kanko Ousmane Diagne o wi wonde hay goto haaƴata junngo makko e ndeer gollal makko kono noon hay goto haaƴata junngo makko e ndeer gollal makko kono noon wonko aditi konngol makko holko aditinoo konngol makko ko hoorejo jaagorɗo makko wiide wonde kanko oɗo komin wannata mo somi wimo wat o suusa wasde wadde ko ni wiiri somi wimo wat o suusa wasde wadde somi wimo nanngu kaari o suusa wasde nanngu ɗum ko on toɗɗi eyi ala toɗɗi ko hakkude maɓɓe tawde onde haalande onde haalande haali koye hakkude aduna fof wonde ko so tawi mi wimo nanngu kaari o suusa wasde nanngude ɗo hankadi hakkillaji ene ñawa par ce que ɗon o wi ko hakkillaji ene ñawa hakkillaji ñawnata ɗumen ko oɗon wiide wonde ko kañum wannata mo wadde noon kanko hay sinno tawi o waɗi goonga hay sinno tawi o waɗi goonga hankadi konngol oya ngol bonni goonga makko mo waɗi o ñaawore makko gonɗude nde o ñaawi nde konngol oya kollunoɗo ndolago hankadi bonni goonga makko o ko heddi ko to bange loskito yo uddita ko faati e geɗe bannoɗe hitande ujunere nogas goo fa hitande nogas e nayyi e min de kam e hakkillelam mi wona sariyanke noon kono hakkillam ko rukkimi ko wona ko gandanɗa honomaɗa ene jofɗo ene duuɓi tati duuɓi joyyi firti ko ɗi oɗo mandat kam ko mandat justice oɗo mandat tuggude e goo haa ɗo jaara hen ɗo hannde o ala fof ko fawa e guite yimɓe ɓe ko yahata e nder leydi ndi so wona kaari nanngam kaari noddama kaari nana enquêté kaari contre banque muɗum uddama kaari contre banque muɗum nana yiɗi uddede ko ɗum tan woni ko nani hen wadde noon min e hakkillelam mbima wonde ko oɗo mandat ko mandat justice ala ko heɓude gollede leydi ndi ko wona ɗum ko wonande e waɗɓe bonande ɓe wiyete enen fof eɗen nganndi neɗɗo ene ƴetta laaɓi tan yuwa neɗɗo maayo policier ene dari gendarmerie ene dari a famidi yiye ko kanko oɗo ƴetti laaɓi yuwimo wona wiyete ko loskito udditama holko wiye sababu loskito ngo ene uddite wiye ɗo nde ne ƴeewa holko woni caggal holko wonata caggal ƴeewede hol jamirɗomo holko waɗiri ɗum holko warde mo mete umuɗi mete ko kangat mete ko mande mete hol jamirɗomo yo waɗ ɗum mete ɗum ɗon ene yaha ha yettoyo toon ngoɗo loskito mete ene yaha ha yettoyo wonde hol jamirɗoɓe yoɓe mbat koɓe mbaɗi ko hol jamirɗoɓe ha ko ene yaltinaɓe ha eɓe mbare holko jeeyi sababu holko yaltinno mete ɗum ene hen aɗa andi min e hakkillelam daɓɓel holko ɓuranno lamnude ɗum kamɓe winoɓe wonde loskito yo waɗe ɓe goto maɓɓe fof ko ministre goto maɓɓe fof démission e poste muɗum ministre waɗano oya ancien président assemblée o no wanno ni so démission de poste muɗum wiya wonde ha enquête waɗe e muɗum woni Ousmane Ba Seck Ndiaye ba section jumani famide wadde hono noon de ɗum ɓuuri ko laaɓi ko kono noon a wawa jooɗade ɗo jooɗiɗa ɗo waade no waali Diouf Bodian wiide wonde ɗum ɗo yo waɗi ɗum ɗo yo waɗi a famide e ɗum ɗon woni ko gandanɗa hono ko ñawni hakkillaji ɗi ko a wawa nantade e veste maɗa mbiya wonde aɗa ƴettu lowtol piya kam caggal a jarama Abbas Mea jafoɗa to ka on banggue kala ministre tuumaɗo e kala laamu mbawa wonde parti bawɗo wonde so tuma ha tuma mo yo yettima omo jogui droit wadde ko mbiɗa ko yo démission walla wuttima ko ɓowatte en jii ɗum to banggue ñawoje ɗe wona tan Samba wi walla Demba wi beele leydi ala saaha yurnitade won gueɗe ɗe ganduɗa mbaɗi ñaawe no utte ɗo duuɓi sappo duuɓi nogas duuɓi temedere e kono eɗen gandi ɗeɗo ala ko daɗɗi sowona ɗo e gonmi koye arde gonmi ko tan ujuna yimɓe ɓe gona Pastef naɓe walla woɗɓe wonɓe ganduɗa wonanaɓe hen de balluji peldi yaaɓe wonɓe oto men duppa hen wonɓe galleji men kala hen mawɗo an sa ƴeewi kanɗon haala joni déjà haalka koko ñaawi hoore muɗum par ce que won jooɗiɓe ɗo mbiya wonde ko minen jamiranno sukaɓeɓe yo duppoy ko minen jamiranno sukaɓeɓe mais déjà ɓen lawol oto sesine foti waɗede mbiɗo ko min wanno min duppanno mbaɗanno financé sukaɓe jalte kaɓe ɗe foti tan ko yaade addoye mbawɗo wonde foof
en tout cas so tawi ɗum waɗi min noon wiide e won so tawi kanɗon haala laatima so tawi justice men leldaki sawde ina wawi taw vraiment maɓe jaaɓe gaddoye ɓen d' abord te ɓen so pelti addiyede ministre uji kewɗi men ɗo alsen addiye par ce que poti ko wadde démissionné par ce que kañumen koye men jooɗi kollis ɗum ɗon Abbas to bange ñawoje de en jii ko assemblée haalno cour constitutionnel yo waɗa ha saba nangamo en jii rabade are mo Ousmane Sonko ñanden hakku mum e Mame Mbaye Niang e gueɗe goɗɗe kono gon ko arde Abbas yimɓe fof ne jaadi rewnama lawol ene wawi sonnani wiya rewnaka lawol enen kadi ñaagoɗen justice men yo Allah rewn ɗum lawol ɓe ñaawa ko poti ñaawde emo poti ñaawde poti ñaawde ɗo holko ñawde hen ɓerde yimɓe ñawni hen ɓerde yimɓe ko hoorejo jagorɗo ɗo kanko o jooɗi yeeso aduna fof o wi ministre de la justice koko noma ko politiquement tan nomira somin beelama jang min kayat junggo mum somin mbi ɗum yo waɗ naggam waɗat ministre de la justice on ɗon noon président e hoore muɗum wiide population leydi ndi yoɓe gummo ɓe mbaɗa pression et justice président de la république caggal mum noon o ruttitima caggal par ce que o holiti wonde caggal mum e wonde justice o yo woppe waɗe li mais c'est à dire ko ɗum ɗon en ñawni hakkillaji so ñawnani hakkillaji kanko e mawɗo justice gartane toɓɓe men kewi kono mataw gasi guila nane mbiɗa haalde e mawɗo Djiby Dieng ñande nogas ñande goho so Allah jaaɓi to grand théâtre ko gardiɗo jagoɗo noddi gam wadde eɓɓo yuɓitinde ko sawi koko fate faggudu sawi koko fate dawgol toon to grand théâtre e to kara min kam haɗama no ɗumininde ɗon mboɗo jogui noon namdal aɗa andi to banggue ñawoƴe e ministre de la justice e ko nandi hen ena annimi holno waddata on binoɗo wonde min nde noddetemi e saria nde ko mbaɗanomi to mbaɗa ñawtino to henna mbaɗa ɗumine gayno ko fof ko tappalagal on holno waddata e muɗum namdalam ɗiɗaɓal ko posone mo gandanɗa hoore maɗa o yarnanoma ɗum rufanoma e wutte muɗum ƴettama nawama caggal leydi pour enquête aji ene mbaɗi mete résultat ji muɗum garti walla gartani ɗum mbaɗa namdi ɗum ko wona ɗum ko so tawi mi arti e namdal maɗa mbaɗa andi ko heɓude wadde ñande gonde to grand théâtre ko hanki fonno wadde dirtina ha nden mataw ko dirtini ɗum ko hono no dirtinirteno guila adani so jomum eɓɓi hunde wi ene waɗa wasa wadde nde foti wadde nde ɗum ene jeeya e ñagude Allah mabɓe e kadi to banggue plan de redressement yurnitade ko faati e to banggue faggudu leydi ndi no hutorteni henna yurnita ɗum yuɓɓitinde heɓɓo ngoyne e ko nandi hen min de no jiirumi ɗum ko meeting politique woni toon ko meeting ɓe gone wadde par ce que so tawi a ƴeewi kanko premier ministre ko kanko nodduno caggal muɗum hande o président de la république ene invita e nder hen ha joni ɓe goni koye yaade eɓe ƴeewa mete ɓe mbawi hebbinde grand théâtre walla ɓe mbawa ɗum heɓɓide ko moƴƴindiral maɓɓe to banggue politique ɓe goni toon e wadde ko heddi ko ɓe mbawa wiide wonde to banggue juɓɓude leydi ndi an kay haɗma wiide aɗa yuɓɓitene kay haysino ko gueɗel gotel kam waɗat haysino ko gueɗel gotel yo won ko jomum waɗi fuɗɗi wadde ko heddi ko wiye wonde ene on coye kono an gila goo ha joyi paɗa koye sappo walla gila goo ha jeeɗiɗi paɗa koye sappo ala hen ko mbaɗɗa mbiyaɗo on coya tati keddiɗɗi to so tawi Pastef naɓe joɗinoma walla so joɗinoma wasaɓe mbiya ɓe mbaɗi naggam walla ɓe mbaɗi naggam walla ɓe mbaɗi naggam o wasa an kay so tawi mbaɗnaɗo wawi wiide noon min goo ɗo o ko kaalowo an ka kaalowo min komi ɗo somi ɗoyi mi haali kay mi wasa neɗɗo wiyetaki ala ko golli haydara wiyete ko 1% walla 10% walla 20% 30% to jeyɗan ɗon hade ko politique kalde tan minde ay ko waɗa ko mi wondani hay parti goto ay ko waɗa ko de ko waɗa ko walla ko waɗata noon ko ene funngini yimɓe ene jiiya wonko pawata hen juuɗe muɗumen ene memo wonko jarata koye muɗumen so tawi jeehi ene jetto tuggude koɓe jooɗi ko mbimami so wona maalaw puccu ɓakke goyngol ngu ceesngu mi yiyani taw koɓe uddikoɓe mbaɗi inauguré mi yiyani
jaadani non c'est-à-dire que adandi bon wiide joom men mbaɗani c'est vrai en ɗesɗuminde mais kam wonkeɓe ala haal tan moto wi manam wonkeɓe jokkiti aɗa wawi wiide eɓe jokkiti projet ji gonnoɗo ɗo e ene waɗi projet ji gonnoɗo ɗo gonnoɗi en cours eɓene jokkiti ɗum ene waɗi projet ji gonnoɗo ɗo eɓe dartini ɗum ɗum ɗon kamɓe mbaɗi ɗum gueɗel gonguel ganduɗa hoorema en teskini aɗa wawi fawden jungo e mbaɗi eɓe cokki yimɓe heeɓe hannde nene tumbirtu an ka militant welde militant kalta non wona haala mais mawɗo abou ɗum ɗon kay ɗum ɗon woni fof en fof en guiti muɗum comme par exemple hannde il y a des hannde sa yi hannde joguiɗen probléme aji kewɗi hannde comme par exemple hannde so tawi Allah rokkuno fartange laamiɓe eɓe jogui haqqille jaajƴo no feewi a faami wona ɓe ganduɗa hoorema ko bailleur de fonds uji wonnoɓe Sénégal taw ko homme d'affaire uji mawɓe ɓe jakka ɗumen ɓe cohli ɗumen mais ces hommes d'affaires là seɓe gaccuni ɗumen goni en liberté ma en wawi taw won certaine truuji ma taw ma cafranɓe ɗum ɗon en attendant ɓe mbawa dartade mais malheureusement ɓe mbaɗa ɗum ɗon mais ko wona ko ɗum woni ay sen gari e plan de redressement poɗɗo wadde le premier o min ponnomi joɗannomi dal worɓe irtiro ɓen ɓe ganduɗa ma kino tonno e 16 ujunere 16000 agents a faami taw ke liggotoke ministére uji kañum men goni wadde réclamé a faami ko ganduɗa hoore ma ko ɗum indemnité ji men te koko haaldano ha jaɓidira woni le premier mai oɗo ɓennu ene fonno ɗumin mais malheureusement ñaago Allah e plan de redressement o beele jibine moƴƴere so moƴƴe jiban ko leydi jibinte non c'est à dire aɗani ko waɗi ɓe jaha koye peeje ɓe jaha koye peeje wonani ko waɗi watti fuddata yimetake ñande jabbere ñaagoɗen awyow ñaagoɗen Allah yo few yo lendi few aɗa holko hawñen ko waɗi watti c'est à dire ko jomum waɗi watti not ero yo yimɓe ngar grand terre watta ɗum transformé en sa heeɗima mbimi yo Allah wona le premier feewa walla ñiɗa feewa wona premier ma dañani feewa yo Allah waɗu en ha premier yetto ma taw ko mbima ko déclaration ngaji politique goni toon mi nani ko mbiɗa ko min ne ñaaguimi Allah leydi wona ñaagade non min an ko haalama kalɗa minen ko haalam kalanni koye leydi he gonɗen ñaagoɗen kala ko ene waɗe jiɗɗo wadde moƴƴere Allah walla ɗum jiɗɗo wadde bonande yo Allah wattan en moƴƴere koye leydi he jeeɗen non c'est vrai ɗum ko duwaw baɗɗo fayre ene moƴƴi par ce que enen fof ko ɗum jiɗɗen par ce que aɗa andi so tawi jaam ala jama jultaki donc enen jiɗɗen ko jaam o laato e nder leydi ndi jiɗɗen kamɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa hoore ma ko enen lamminiɓe par ce que hay so tawi an a jeeyake carte ma jeeyake lamminiɓe ɓe hande ko kamɓe laamima par ce que hande leydi Sénégal ɗo e duuɓi 5 tant que mandat maɓe gasani ko kamɓe gardi leydi Sénégal donc enen jiɗɗen ko wuurte jaam mais enen jiiɗi yen mbaɗ acte mo ganduɗa ma positif ganduɗa ma yimɓe en mbawa fawde en guite men gandu ɗum ɗo de vraiment c'est vraiment positif mais ko ɓuuri ko hewde mbimi 99,99% ke mbaɗi ko ala en min de mbaɗa andi ko haalte premier ko kala ko wawi wonde hen yo Allah waɗan en ɗum wona moƴƴere leydi ndi wona moƴƴere ɓesguji men faggude men bon holno ɗum latirto ayi probléme aji hakkude men e FMI ayi contre kam yo régule ayi abbas a ñaagota ko jaam yalla softu yaɓande non jiɗmi wiide ko probléme waɗi a yii a ñaagota ko Allah yo Allah wat jaam koye leydi he gonɗen Allah a onca ɗum kono mawɗo abou nodduɗo o noddiri ko politique yiɗi ko notere politique non dogdu holɗo arditor hollamiɗo tuggude politique mbimi tuggude nde hollamiɗo lamaki politique tuggude nde laamide fewde ñalagal holɗo arditor ñakko yoɓe mbad poser un acte positif deuxième acte positif et puɗɗoyade en acte en vitesse joni ɓe ndiwti ñakko ɓe jettima Diaw walla ɓe jettaki hay nokku eɓe cowa fuɗɗade boom wat ko ñakko ɓe goni ha joni doole jetta hay ñakko kay ɓe ronkam yoɓe ala mbiɗa ko ñakko mi wayno nokku ko ñakko mbiɗa non ñakko o mbimi ronkam yoɓe mbaɗa mise en train ɓe cuuro hay ɗum ronkam yoɓe abbas en cas politicien ka militant ka Sénégal najo ñaaguiɗa Allah ko jaam ñaaguiɗa ko ɓamtare ñaaguiɗa ko deeye ñaaguiɗa ko kisal ñaaguiɗa ko ndenka e kala bawɗo laamade sen ñaagaki ɗum Allah so duwaw bonɗo o jaabam koye men yentata enen ɓuura tampude enen ɓe laamaki ɓe enen ɓuura tampude no ɗum wadde eyyi gonko arde kono kala laamu ngangu kala ko waɗi ma waɗ hen politique kono ñaagoɗen Allah mbimi ko ganniɗo moƴƴere Sénégal yo Allah yettin ganniɗo bonande yo Allah wattane enen kam moƴƴere wonto moƴƴere politique ƴeew ayi comme par exemple sa ƴeewi laamu joltungu ay laamu joltungu président Macky Sall e konngol makko omo hewno weedi patrie avant le parti manam leydi ndi o ɓuuri wadde priorité avant parti makko
te ɗum feeñi sa ƴeewi hayno laamiri feeñi hen aɗa ya dooɗoɗa neɗɗo mo ganduɗa ma aɗa laaɓa oɗo neɗɗo mboɗoni aɗa yaade neɗɗo non aga e bas ko Allah kalde tan enen sen joɗima ɗo gona militant hay goto poɗɗen ko andude heɗotoɓe en ɓe no waɗi parti goto mo en jaadani ko neɗɗo no menni konngol Macky Sall parti ko adi parti o beele aɗa wawi gonɗinde ana wondi ɗum ko noon waɗiri tokara aɗa andi e ko politique kalten tokara mbimam won enen en ɓooyi haalde ko kaali hen ɓoyen ko en dañata yaaduɓe e meɗen à 100% wodata yaaduɓe e meɗen enen déjà enen ken feccaɓe ha gaynuɗen hay sono tawi enen en peccani koye men a yeewoɓe koɓe feccuɓe en ɓe mbiyata an wonɗo gonɗa min wonɗo gonmi o wonɗo gonmi min wonɗo gommi ala gommi non ala wona ko mbiyata gonɗa ko kamɓe jaɓotomi ko kamɓe mbimi to ɓe mbiyata gonɗa ɗo eyyi min ko kamɓe jaɓotomi ala wa sesa haysa jaɓima so tawi hawrani e kamɓe ɗo ɓe mbanma ɗo a wona ɗo mi jaɓi kono goho mi wawa ɗowde yewtere mi yaade ko mbiɗon fof mi yaade mum ala e wases bas gueɗal ɗimal ngal mi wawa ardade haalirde mi wuro ñande fof mi jangguin ɓe jangguintuɓe ɓe jangguin ɗumen bonande yo oño heddi kalan tan ko yimɓe fof san jaltigoy fof ne andi ko yiɗi tokara enen fof kalanten ko yimɓe fof kono mbimami ko pecce ɗe so tawi ene pecce goto men fof ene jogui ko fecca wona an feccara wona an feccara pecce liste non non keɗa abbas ko milta wona an feccara pecce ɗe wona min feccara wona kanko feccara joni gatten yewoɓe ɓe ko ɓen pecci ko ɓen kaldumi ko ɓen mbimi en mbawa famodirde e mabɓe eyyi mi jawima famude e mabɓe kono mi jaɓantaɓe yomi arde débat goo sino ko ɗon joɗinomi walla ga joɗimi mami haala ko yimɓe haalde ko ikkoto somi addi on noon kaala mi yante ma mi yanta oto kaldan hay goto e mawɗo abou joni jafoɗon heddi ko kamɓe goto eyyi pour yidde widema tan ay comme par exemple hande dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen ɗo ɓe mbawi hornude neɗɗo foof enen en jaɓat par ce que ko enen jaaɓi cuuɓi arde jooɗade ɗo enen jawtana jeddingala e ɗum donc ɗum jawta ɗo an jawta tan ko fodde haqqille ma e ko jiiɗa e ko waɗi ko hunde ganduɗo ma konngol ma cekkito gasi mi salmini dendalngal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e wiide aussi enen cohli tout le temps vraiment analyse uji mabɓe par ce que enen konngol ma cekkitol musidɗo ɗigamin cikko kelle haqqillaji on jogui kawat gilano fiide yo yaafo ko yewtere nde way noon en naata tan cofen en jiiɗi no fecci ɗum kala toɓɓere mbaɗen ɗum minutaji kono noon en mbawa eyyi ko yewtere nde ko kañum wayata hono nda noon alay sago yimɓeɓe ɓe pamanen kadi kamɓe technicien ji ɗi kadi ɓe pamanen ko weltanade yimɓeɓe fof e jarnade ɗumen baaɗi meɗen hono Binta Diallo gonɗo to France kanko e joom galle makko eɗen weltanoɓe e nder ndeɗo yewtere hono on mo ganduɗa hono makko Abdoulaye Diallo kañum e hoore mum gonɗo to Italie Houleye Mamadou Diallo kañum yillinoma ɗo kono o ruttirima toon to Bruxelles to en eɗen namdo so tawi o yettoriyima toon e jaam hono musidɗo meɗen Oumar Silla Kébé o woni koto Dabbe e oɗo saaha hande omo woni e walimaji sukaɓe makko ko janggo foti wadde ñande capantati nde eɗen mbiyamo yo Allah suɓo hen moƴƴere o yiɗino en gar tawtorede kono ko ndeɗo yewtere haɗi en wawde déplacade yawde tawtorede ɗum o jarama gasi a laaɓi caméra ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall yewtere communication ko ɗo kaɗen ha ñande wonde so Allah lamɗo jaaɓi